ina tawe to duɗe jangirde, ina tawe to cuuɗi cafrirɗi, ina hutoro e nder bankeji. Informatique ina tawe bang yo bang, wayli aduna, ɓeydi jokkodire, webtini kala ko sattuno. Informatique ko fannuji certuɗi. Ina edin fannuji ko wiyete computer programming walla programmation informatique, ko heblude ordinateur ngam wawa wadde won yoga e golle. Réseau télécommunication ko fannu patude e weeyo e jokkodire. Sécurité informatique ko kisal gueɗe kutorteɗe e nder informatique. Ina hen ko wiyete cyber security, cybersécurité, UX UI design, Internet of Things, objet connecté, ko gueɗe jokkodirɗe e mbaydi karalle kese. Artificial intelligence walla intelligence artificielle mbiyen ko kulle keblade ngam wawde ñembude neɗɗo woni yoga e golle walla lomtade neɗɗo e gollal. Ina edin fannuji kadi ko wiyete big data, réalité virtuelle e fannuji goddiɗi en keɓani haaldi. Aɗa yiɗi andude holko woni informatique e holno ordinateur heblirte e no gollorto? Jokku rewindade vidéoji Kaw Computer, wat abonné e chaîne YouTube o, ma en gartoy e heblo ngo ko leelani.